Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. صلاة الاستسقاء، استسقاء سنة تقام يخرج لها الإمام. Ngal dambugal ɗo ko ngal sifanto en, ngal fense fensenano en ko fii julde yarninaango. Salatul istisqa'i, julde yarninaango. Istasqa, yastasqi, istisqa'an. Yarninike no yarninaade yarninagol, maana ɗaɓɓugol yarugol. Ko faandaa e muɗum ko ɗaɓɓirgol Allah yo saaƴin ndiyam makko ɗam, tagoore makko nde yara. Si tawi woni kokke waɗi, e tagoore nden hatonjini e ndiyam saaƴoojan ɗam, ko ɓe yara, maa ko daabeeji maɓɓe yara, maa ko remuruuji maɓɓe yara, maa ko awruuji maɓɓe yara, ko ɓe duncitora, ɓe hatonjini e muɗum, tawi noon ndiyam ɗam alaa e saaƴude. Lislaamu on, ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, haray ko yo almaami on yaltudu e yimɓe ɓen, ɓe yaha ka ɓaawo hoggo, ka iidi on juuletee ɗon. Fewndo honde ɓe yaltata, ko ɓuri lollude ko e konngol karamokooɓe ɓen, ko fewndo ka iidi juuletee ɗon, ka walluha. Si ɓe yaltii, ɓe hewtoyi ɗon, ɓe yalta, tawa hiɓe ɓornii conci yanngorɗi, conci holluɗo no hatonjini. Ɗon anndi fokkuduɗo toragol, o waɗata basin Bamako. Fokkuduɗo toragol, ko watta ko conci yurminiiɗi. Tawa yiɗo ina, ndaari ko ɓorni, he, ndaara o, o mara goɗɗum nani. Alhaali makko no holli o mara goɗɗum. Nde no yalte yo taw hara ko conci yanngorɗi ɗin yimɓe ɓen ɓorni. Conci kiɗɗi. Ɓe yalta tawa hiɓe yankini, hiɓe hoykinkinnani Allah, hiɓe nuɗɗinani Allah, hiɓe holli Allah wonde hiɓe hatonjini e makko, ɓe hatonjini e moƴƴere makko nden, e neema makko on, e toɓo makko ngon. Ko homɓe yaltata? No fottana wonde e hellifaaɓe ɓen, e fayɓe annduɓe fii julde. Ɓe tawata, si darike, accata ɗon, ɓe juldata, ɓen nannga, doga dampoya balorre ma yaha fijindaaru. Ɓee ɗoo woni duhiiɓe, woni suddiiɓe. Ɓee ɗoo no newnana yaltugol ngol, no aña yaltugol jiwɓe fewndiiɓe, ɓe tawata no hula, wota ɓe fitin woɓɓe, maa taw woɓɓe fitin ɓe. Sonnaaɓe wonduɓe ƴiiƴam fiilayeeru e ƴiiƴam jibingol, ɓee ɗoo hay si yaltaali. Ɓe wonaa julɓe, ɓe yalli, ɓe yaltay maa ɓe yaltataa. No yeɗondira hakkunde karamokooɓe ɓen, woɓɓe inni ko ɓe yaltude e julɓe ɓen, ɓe yaha ɓe wona sera. Julɓe ɓen juula, toro Allah. Wona Imam Malik kanko non o wiiri, wota wi'e, awa hannde, yo julɓe ɓen toro Allah hannde, ɓe wona julɓe yo toro yo janngo, chrétien ɓen yo toro janngo, alyahudu ɓen faɗɗi janngo. O wi kanko Imam Malik ka wagol ta'lil, o wi ko fii honɗum? O wi kata feppondiro e julde maɓɓe nden, feppondira e hoddiro Allah, hara ko nden ñande Allah hoddirno ndiyan ɗan toɓay, ɓe juula nden ñande tun ndiyan ɗan saaƴa. Di'aful iman, lo'uɓe limaanu ɓen, ɓe fitino. Inna, ɓe no wi'a tun diina ɓe naasooɓe. Kono a yii de, koko ɓe juuli ɗo si Allah addi ndiyan ɗan. Anndi no woodi buy wonɓe e heɓude fitinaaji, si ɗum feppondiri. Yawon ɗo ɗen anndi e saa'iiji goo haa tawi ko hooreejo chrétien ɓen ɗo, ko kanko woni manteteeɗo. Ye, no, ɓen ko wowlayɓe goonga. No, ɓen no kelɗi, ɓen ɓe fenata, ɓen ɓe hulata, ɓen ɓe alaa naafigiyaagal, ɓen ɓe yiltata paɗe. Kono goɗɗo goo ari bonnitani ɓe ɗum fof. Kono yahuno haa e saa'iji goo tawi Allahu akbar. Tawi julɓe ɓen tigi woni aybinde ardiiɓe julɓe ɓen. Ndaari koye almaami hoy, koye naafiki hoy, koye ɗum ɗo e ɗum ɗo. O anndi yimɓe ko ɓuri heewde ko so a wowlaali tun ko welata ɓe ko. Haray konngol maa ngol hay kam. Hay si ko goonga wowluɗaa. Naafir noon si tawi on tigi waɗi maslaha e nder yewtere nden, ndaari alhaali on, no henndu ndun woni yifirde noon, ndaari tuɗaaki henndu ndun, ne waskoy ko naafiki hoy. Ya Imam Maliki wi ɗum ɗo, wonaa yo ɓe hertinane zaman. Ko yo ɓe yaadu e julɓe ɓen, ɓe wona ɗon. Si ɓe faala kamɓe kadi ɓe waɗiroɗa ka ɓe torotoo ɗon. Ɓe yaha ɓe, no ɓe torota Allah, noon ɓe torota toon Allah. Julɓe kañum kadi no torota Allah, no ɓe torota noon Allah. Jooni noon si almaami on hewti, yarli ko yo juulu taho, si o waɗa hutuba on, kaa ko yo waɗa hutuba on, noon o juula. No yeɗondira hakkunde karamokooɓe ɓen, Imam Malik e Imam Shafi'i, ɓee ɗo yaari wonde julde yarninaango no wayi wona julde iidi. Julde iidi ko yo almaami on julno yimɓe ɓen taho darɗe ɗen ɗiɗi, on tumaati o hutumbina. Ɓe wi ɗo kadi ka istisqa, ɗo kadi ko noon Imam Ahmad no tawti ɓe e mum. Wonde ko yo almaami on ar julna ɓe darɗe ɗiɗi, on tumaati waɗa khutba. Saad, Lays ibn Saad, kanko o yiltindiri, o wi o wi ko khutba on atti julde nden. Ɓeeɗa ɓe eɓɓindir julde yarninaango, ɓe eɓɓi ɗum e julde iidi. Kono ari hadis selluɗo wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam, wano Ibnu Munzir o wiiri noon, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o yalti, o ari ka iidi on juuletee ɗon, kanko e jama on, fa khataba qabla salah. O ari o waɗi khutba on taho ada julde nde. Hadis no selli ko Sahih Bukhari. Kamɓe kadi ɓe jogii batteeji goɗɗi goo, hadisaaji ɗin no luutondiri, yarli ko Nelaaɗo attorno ko khutba on, kaa ko attorno ko julde nden. Wa ala kullin, no fottana kan wonande jumhuuru en, wonde khutba no woodi, juulugol no woodi, du'agol no woodi. Ɗiɗo tati, ɗiɗo fof waɗete. E waylutugol waanaare nde. Abu Hanifa seri ndi, o inni kanko juulugol alaa e muɗum few. Istisqa, juulugol alaa. Ko yo du'e tun, ko yo du'e, yo almaami on yo du'o, o waajo yimɓe ɓen, e waanaaje ɗen waylite, yimɓe ɓen nanga laamu mum yaha. No sella ka o waɗa ɗum ka ganngunal, no sella ka waɗa ɗum ka juulirde, no sella ka waɗa ɗum ka iidi on juuletee ɗon, ka ɓaawo hoggo. Kono hadis arɗo ka Sahihayni on no holli wonde Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama e nder nooneeji no o yarninornoo non, o yaltuduno e jamaa on, o yahi ka iidi on juuletee ɗon, o fewti qibla on, o du'i, o juuli, o waɗi khutba. Maa o fewti qibla on, o du'i, o waɗi ɗon khutba on, o juuli. O wayliti wudere makko nden, e ala khilafin hakkunde karamokooɓe ɓen, waylitugol ngol ko honno, noone honno waylitirtee. Amma Abu Hanifa kanko ko ƴetti ko noone goo, noone gooto. Ɗum woni gorko goo ariino tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no hutumbinde ñande juma. O wi Nelaaɗo, o wi, "Halaka al-harsu wanqata'ati naslu, aw wanqata'ati sublu, fastasqi bina." O wi Nelaaɗo, ko remanoo kon fof boni, fof yoori. Awa, laawi ɗin fof taƴi, laawi ngurndan ɗum. Ɗum nan torono men Allah, yo Allah saaƴina men ndiyan ɗan. On tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama no ardi non Sahih Bukhari, o sapporini hondu makko ndun e nder khutba on, o tori Allah. Tori Allah yo Allah saaƴin ndiyan. Hara na fettoojan, na wonɗan e parñitte, wona waabiliire, wona wonduɗan e keni, wona lorroojan, hara ko wonduɗan e nafa, hara ko sintiroojan doy, wonduɗan e barki. Nden ñande, ɓe hewtoyaali ka galleeji maɓɓe ɗi ɓaawo juma on juuleede, so wonaa tawi ndiyan ɗan saaƴi. Kanko o wii ɗum ɗo, holli wonde julde yarninaango hatonjinaa e juulugol. Kono ɗum ɗon ko noone goo. Naam, no sella ka almaami on o yarnino ka khutba, o toro Allah yo Allah saaƴin ndiyan ɗan e nder khutba on. Ɗum ɗon ko noone goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam o waɗino. Kono no sella ka o ƴetta yimɓe ɓen kadi ɓe yaha ka iidi on juuletee ɗon, wano wiirɗen ɗo ni, on tumaati o fewta qibla on, o du'o, o waɗa khutba, o rentina yimɓe ɓen, o waajoo ɓe, o anndina yimɓe ɓen kala ka lette Allah ari, haray sabu addugol lette ɗen ko bakkatuuji yimɓe ɓen. Ko yimɓe ɓen bonni, ko yimɓe ɓen tooñi hoore muɗum. Sabu Allah na ittoɗo mone. Si lette non ari, ko ittata lette ɗen kadi ko si yimɓe ɓen tuubi, ɓe ruttike. Yo yimɓe ɓen yo tuubu, ɓe rutto e Allah, yo ɓe anndu Allah neema makko on, himo waawi mo jogitaade, o nannga mo, o pottina mo fewnde o faala o. Ete en waawataa wuurde ɓaawo neema makko. On tumaadi si o gayni waggol khutba on, o juula darɗe ɗiɗi, o fewta qibla on, o waylita wudere makko nden. Ɗen darɗe ɗiɗi juuleteeɗe. Ko kabbiraaɗi jelu habbirtee. Ɓaawo ɓe fottangol wonde darnde ɓe ko ruku'u gooto waɗetee, waɗantee sujuudeeje ɗiɗi waɗee e makko. Jooni non kabbiraali ɗin, ko kabbiraali jelu. Imam Maliki wi'i, kono habbirantee e julɗe naafilo ɗen, habbiraango, habningol tun, Allahu akbar, on tigi o jannga. Imamu Shafi'i e Imam Ahmad ɓe wi'i, on tigi habbiray wano habbirirtee non e julde iidi. Ka darnde aranere kabbiraali jeɗɗi, ka darnde ɗimmere kabbiraali jeego. Imamu Shafi'i wi'i ka darnde aranere kabbiraali jeetati. Ko addi ɓe yeddondirgol, ko eɓɓindirgol nde julde ɗo e julde iidi nden. Ɓay ari hadis mo Abdullah ibn Abbas filli, o wi, "Fa salla raka'atayni kama kana yusalli al-iidayni." O juuli darɗe ɗiɗi, wano o wonirno non himo juulira iidiije ɗen ɗiɗi. Ɓe ɗaawi, Imamu Shafi'i, Imam Ahmad, ɓe inni jooni haray ɓay tun o eɓɓindiri julde yarlinaangol ɗo e julde iidi on, haray ko fuu. Bima fi takbirat. Imam Maliki wi o lasili on, julde fuu julde, lasili on ko habbiraango wooto, darnde ɓe. Ko habbiraango harminirgo ko wooto pet. En bakkidirta goɗɗum e ɗum ɗon sina nasso ar. Iidi on, ɗum ɗon ari sunna khassa, sunna hertiiɗo fii muɗum. Ko lutti kon, lutta no wonirno non. Ko ɓe wiiɗo jooni o juuliri wano iidi o juulirte non, bi maana ko darɗe ɗiɗi. O waɗi kadi khutba e majje. Ko ɗum ɗo, ko wi'aaka ɗon jooni ɓay no wayi wa julde iidi nden haray de A à Z fof e muɗum haray ko gootum. Wala kulli ɗum fof ko khilafat ijtihadiyya. Nas araali waɗi ƴiyal wonde o habbirno kabbiraali haa sabakaari. Ko ɗum waɗi si ɓe ari yeddondirgol. Ɓe fottani wonde janngugol ko janngetee kon ka julde yarninaango ko feññintee ɗum. Almaami on o janngay Faatiha, o watta ɗon goɗɗum ngo, o feññinay kadi jannde nden. Ɗum ɗo ko nokku ka tawata hiɓe fottani. Ɗum ɗo ko e sunna mo Annabaaɗo sallallahu alayhi wa sallam sunninno. Ɗum ɗo holli en wonde si tawi Allah ƴewtindike en, imma ɗuytugol neemaaji gooɗi o waɗanno en, maa ɗum addugol satteendeeji ɗi alaano. Ko o ƴewtindotoo en ɗo ko, ko fii yo en waajitor. Hiɗen haani waajitorde. Hiɗen haani hulde. Hiɗen haani ruttaade Allah. Mo hulɓinaama yo hulu. Si Allah hulɓini goɗɗo yo hulu. Ɗum ɗo haani wota haqqille men yaw wonde awa ko ɓay leɗɗe soppaama ɗa, ko ɓay ɗum ɗo yaari ɗa, ko ɓay ɗum ɗo waɗiri ni, ɗum ko naturel ni, ɗum wona hay huunde, ɗum ko, yani, ko sécheresse on woni arde, ko tasahhur on woni arde, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Naam, ko goonga no woodi sabuuji ɗi Allah woni e waɗde, tawa ko ɗin sabuuji o woni e addirde ndiyan ɗan. Ɗin sabuuji no fota e acceede ɗon. Ɗi conservé, ɗi mare. Kono annden naa ɗin ɗon tun, ko si Allah waɗi sabu e majji, si naa ɗum waawata wonde. Wota yimɓe ɓen ƴettu tun haqqille mum ɗen fof waɗa wonde piiji ɗin waɗana e hoore muɗum. Allah subhanahu wa ta'ala woni e waɗde ɗi. Idan, himo aren noon ka muallif on ka o wii ɗo, o wii, "Wa salatul istisqa'i", julde yarninaango sunnatun ko sunna. Tuqamu mo no darane. Ko sunna julde nden nde darante, nde waɗete. Ɗum ɗo naam ko sunna, no jeya e sunnaaji tentuɗi, julde yarninaango. Yakhruju laha al imamu, almaami on yaltane nde julde ɗo. Bi maana julde nden, nde ɗo julde haanaaka juuleede ka nder juulirde. Si tawi hino woodi nokkuure ka iidi on juuletee ɗon, teere njano, maa si ko ka fulawaaji, ka ɓaawo hoggo, ka boowal. Laawol kisal ko laawol. E haray ko yo yalta yahe ton. Wonaa yo ñofe ka juulirde juulee ɗon. Ko ɗum wasi o wi almaami no yalta nde julde ɗon. O wi, "Wa salatul istisqa'i", julde yarninaango, sunnatun tuqamu, ko sunna mo no darane, yakhruju laha al imamu, almaami no yaltana nden ɗon julde, kama yakhruju lil iidayni, wano o yaltiranta juulugol iidiije ɗen ɗiɗi, dahwatan, tawa ko ka walluha, dahwatan ka feññaange, tukulo mi wiyata feññaange, ne wiyata tuma seelen on ñaaɗi. So yalti ɗon, o yahi ka iidi on juuletee ɗon, o yaltidi e yimɓe ɓen, fa yusalli binnaasi, o juuli, o julna yimɓe ɓen, raka'atayni, darɗe ɗiɗi. En wi darɗe ɗiɗi, ko ɓuri, mi tanƴini ko ɓuri hawrondirde e sawaaba kon, ko wonde o habbiray e ɗen darɗe ɗiɗi wano iidi on habbirante non. So o julɗe darɗe ɗiɗi, ko honno janngirta e majje? O wi, "Yajharu fihima bil qira'ati", o feññinay e nder ɗen darɗe ɗiɗi ɗon jannde nden. Ka yiɗegol, yaqra'u, o janngay ɓaawo Fatiha on ka darnde aranere, bi sabbihisma rabbikal a'la. O agga ngol cortewol ɗo e hoore Fatiha on ka darnde aranere. Darnde ɗimmere nde ɓaawo Fatiha on, wa shamsi wa duhaha, ngol cortewol ɗo kadi. Wa fi kulli raka'atin sajadatani. Kala darnde heɓay sujudeeje ɗiɗi. Wa raka'atun wahidatun, e ruku'u gooto. Oɗo raka, ko ruku'u na darnde fuu, ruku'u gooto. Darnde kala heɓay ruku'u gooto, heɓa sujudeeje ɗiɗi. Wano naafilooji luttuɗi non. Wa yatashahhadu, on tumaati o tayyo. Wa yusallimu, o salmina. Summa yastaqbilu annasa. Refti o fewta yimɓe ɓen. Ɗo ko wiɗen kon, Imam Shafi'i e Imam Malik, kamɓe ko ɓe yaari ko wonde khutba on ko watte ko ɓaawo julde nde gasi. E wi Lays ibn Sa'd, kanko o yaari e woɓɓe goo ko wonde ko khutba on attoto julde nde. Ko hadisaaji arɗe mum ɗi luutondiri. Si ɗate cele waɗi, jokkuɓe ɗate ɓen luutondiray. O wi o, "Yastaqbilu nnasa bi wajhihi, fa yajlisu jalsatan." O, kanko almaami on, so gayni julde, o fewta yimɓe ɓen, o fewtira yimɓe yeeso makko ngon. O jooɗo ɗon jooɗande seeɗa. So gayni, wona yo gayni tun, "Assalamu aleykum," ɗum o hawto ɗon. No o fewtiri qibla non, o hawto ɗon, o yaw ƴawya ka gangunal. Ko yiltota o fewta yimɓe hara o jooɗo ɗon seeɗa. On tumaati, tawa yimɓe ɓen deƴƴiti, o immo non, o ƴawa ka gangunal, o fuɗɗo khutba on. Fa idha tma'anna annasu, si yimɓe ɓen deƴƴi, qama, o immo. Mutawakki'an ala qawsin, tawa himo tuugini e hoore laañal, aw asa, ma tuggordu. Ma si tawi ka khutba no woodi ka jogite, jogite. Waɗ ɓahagol ma tuuginagol e sawru ma e laañal ma e gaawal ma e labbeeru. Ari batteeji goo e fii muɗum, kono ko, yani, illa on, si tawi jooni ko ano gangune leseteeɗe, tawa ngal fanɗi. Ta almaami ƴawɗon tun o woopitoya, o yana. Ko ɗaɓɓangol mo jagge. Kono wano jooni, ɗi mimbaruuji meɗen jooni no ɗi woniri non, gangune men ɗen jooni, tawa almaami no waɗanaaka o agga juuɗe makko ɗen. No woodi ay, nokkeeli go hara no waɗa ɗum akka, mo waawi jogitaade ɗon. Hato njinaa mo waɗa tuggordu. Hay huunde. Kadi na wonde ma bonnay. O wi fa khataba, o khutumbina. O khutumbina khutba arano, thumma jalasa, refti o jooɗo. Thumma qama, refti o immo, fi khutba ɗimmo, fa khataba, o khutumbina. Idan ko jooɗalle, o jooɗo taw ado fuɗɗade khutba on, so salmini, o immo non, o ƴaaka gangunal, o khutumbina khutba arano on, o jooɗo, o immo waɗa khutba ɗimmo on. Fa idha faraga, so gayni on tumati, khutbaji ɗin ɗiɗi non, istaqbala qibla, on tumati ton, o fewta qibla. Annan hara mo fewti yimɓe, tala hirnange. Siko no enen wawɗen ni ga. Fa idha faraga, so gayni, istaqbala qibla, o fewta qibla on. Fa hawwala ridaahu, o waylita wudere makko nden. Yaj'alu ma ala mankibihi al-aymana, aymani, o waɗa ko wontiri ka balawal makko ñaamal ngal, o watta ɗum ala al-aysari, o watta ka balawal makko nanal. O itta ko woni no ka balawal makko ñaamal ɗo, o nattira ka balawal nanal. Wa ma ala al-aysari, ko wontirno ka balawal nanal ga, ala al-aymani, o arta watta ɗum non ka hoore balawal ñaamal. Wala yaqlibu dhalika, o waylitata ɗum ɗo. Waylitugol ngol ko ƴettirgol ganwal leywal ngal artira dow, ganwal dow ngal ngal nattira ley. Tawan Imam Malik kanko ni o yiiri. Kanko Imam Ahmad. Imamu Shafi'i kañum nani yiiri. Imamu Shafi'i ko yii wonde ko yonti ƴettu ganwal ngal dow, sera on dow ga natta ley, sera on ley artira dow. Hadisaaji ɗin, si yurnike o tawa ɗi tindini ɗi nooneji ɗin ɗiɗi non. Ari hadis goɗɗo goo, wonde Annabi sallallahu alaihi wasallama, lamma khataba, istaqbala al-qiblata, wa kana alayhi khamisatun. Fa arada an ya'khudha a'lahu wa yadahu ila al-asfal, wal asfal ila al-a'la, fa thaqula alayhi. Thumma qalaba ma ala al-yamin ila al-yasar, wa ma ala al-yasar ila al-yamin. Nelaaɗo waɗi khutba on haa gayni on hadis. O, himo jogino khamisa, ani ko concol tekkungol. O faala noon nangude ko woni dow ko o naɓa ley, ko woni ley ko o adda dow. Satti e makko o ronki. On tumati, ɓay ɗon satti, on tumati o ƴetti ko woni ka balawal ñaamal, o artiri ka balawal nanal, ko wonno ka balawal nanal, ko o artiri ka balawal ñaamal. Hadis wonɗo ko ka Sahihain, o wi, "Fa qalaba ridaahu." Qalaba. O wayliti. Ɓeeɗa faami wonde waylitugol ngol ko ittugol ko woni ka nano natta ka ñaamo, ko woni ka ñaamo natta ka nano. Sabu ari e riwaya goɗɗo go wonɗo ka Sunan Ibn Majah, o wi, "Fa qultu aj'alu ma ala al-yamini ala al-yasari wa ma ala al-yasari al-yamin, aw aj'alu ma huwa al-asfal a'la wa ma huwa al-a'la asfal." Qala, "La, ma ala al-yamini ala al-yasari wa ma ala al-yasari ala al-yamin." O landi kanko Abdullah ibn Zayd. Kanko filli oɗa hadis wonde faqala ridaahu. O wayliti wanare makko. Ne waylitugol ngol no fira ɗiɗi ɗi non. Waylitugol ngol sa itti ɗo, ko won ɗo kon artiri ga, ko wonno ga kon artiri ga. hara ko wonno nder telen ka ɓanndu ma kon wontiroyi ɓaawo. Ko wontirno ɓaawo kon arti ka heedi e ɓanndu ma ndu. Ɗon woni waylitugol. Sa ƴetti ley, a artiri dow ko wonno ley ko yaari, ko wonno dow ko yaari ley, ɗon kadi woni waylitugol. Jooni noon, kanko raawi on o landi, o wi e nene laaɗo, ko yo mi ittu ko woni ka balawal ñaamal, ko mi wattira ka nanal. Ko wontirno ka nanal, ko mi wattira ka ñaamal. Ka, ko wontirno dow, ko mi nattir ley, ko woni ley, ko mi ardira dow. O wi ko wontiri ka ñaama, ko nattirta ka nano, ko wontiri ka nano, ko artira ka ñaama. Ɗum waɗi, ɓay tun hadisaaji ɗin ari luutondirgol, faamugol yimɓe ɓen hadisaaji ɗin ari luutondirgol. Imamu Shafi kanko faamiri ɗa, waylitugol ngol wonde ko ƴettirgol ko woni ka ley kon artira dow, ko woni dow yahata, yaha ley. Ɓeeɗa no wirde noon, ɓe faami ko yiltindirgol ko wonno ka balawal ñaamal wontira ka balawal nanal, ko wonno ka balawal nanal wontira ka balawal ñaamal. Wala kolli jooni almaami on ko yo waɗu goɗɗum e ɗum ɗo. Waawi ko ɓuri newaade o yo waɗu. Ɗo noon no annda si ko kaftaane, ɗum waawata ko waɗaade. Ɗi ɗiɗi noon, nokkel ni, nooneeji ɗi ɗi noon. Ti waawata ittugol ko woni ley kon adda dow, ko woni dow kon natta ley. O waawata ittude ko wontiri ka balawal ñaama, ko naɓira ka balawal nanal, maa ko woni ka balawal nanal, ko attira ka balawal ñaama. O waawata si ko kaftaane. Ɗum ɗo ko si ko waanaare. Si ko waanaare on tino waawi waɗde. Si ko abaya kadi, ɗi wakketeeɗi ɗum kadi, himo waawi waɗde ɗum ɗon. Jooni noon kanko almaami on, kanko Nelaaɗo o wanno ɗum ɗo. Ɗum ɗo sunna tabiti wonde kanko o wanno. Yarli noon yimɓe ɓaawo ɓaawo ɓen kañum kadi waɗay ɗum. Hadisaaji ɗi wowlaali. Wonde yarli yimɓe kañum kadi wanno ma ɓe waɗaano. Nelaaɗo yamirno ɓe waɗu ka yamiraaka. Ko ɗum waɗi woɓɓe goo wi'i, ɓe yamiraaka waɗugol, kamɓe ɓe terto. Nelaaɗo wi'aali ɓe waɗu. Nas. Lasli on ko ɓay Nelaaɗo yamiraali ɓe, ɓe waɗi ko ɓe terto. Kono jumhur en wi'i ko ɓe waɗu. Hono dalil moɗon jumhur? Ɓe dalil amen, Laamɗo maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi." Ko almaami waɗana ko fii yo ñembine. Jooni noon si almaami wayliti waanaare mum nden, an kadi waylutu. Oɗon ɗo woni ko ɓuri sellude kon. Ɓuri sellude kon ko wonde kamɓe ɓaawo ɓaawo ɓen kañum kadi, kamɓe kadi ɓe waylitay waanaaje maɓɓe ɗen. Ɓe ittira ko woni ka ñaama kon, ɓe naɓira ka nano, ko wontirno ka nano kon arta ka ñaama. Ɓe wi'i ko fii honɗum ɗum waɗante? Woɓɓe ɗaɓɓitooɓe ellaaji ɗin, ɓe wi'i wo ko tafa'ul bi an yaqliba Allahu ash-sha'na wal haala. Ko yela wonde yo Allah waylindir alhaali on. Alhaali wonɗo fewndo ɗo, ko alhaali wonɗo ɗo e sattende. Ndiyan alaa, kokke waɗi, ko remano kon fayda boni, ko awano fof ɗayɗi. Daabeeji ɗon ɗaama sansanti, yimɓe fof maapike, no ɗon ndi bidoji no doga no jolda no ƴawra. Ko alhaali ɗo woni. Jooni yo Allah waylo on alhaali ɗon adda honɗum? Adda neweende tawa ndiyan no woodi, e utte robinet tun, wiya waca, waca, waca. Hein? Tawa ndiyan no woodi ka nder cuuɗi, no woodi ka tande, no woodi ka yaasi, no woodi partout. Hara ko ndiyan laaɓuɗam wonduɗam e cellal. Yo Allah waylu oɗa alhaali, watta oɗa alhaali. O ɓewi ko ɗum on yela ɗon, ko ɗum waylindiri waanaaje ɗen. Woɓɓe wi Nelaaɗo waɗi tun. Ɓayno Nelaaɗo waɗi, ko en waɗu. No woodi ñaawooje buyɗe en anndanta ɗum hikma muɗum, ko fii honɗum. Ko ya jaɓu mi jaɓi, mi weltori, mi waɗay mbaale. Ko fii honɗum mi annda, kono ɓay Nelaaɗo waɗi mi waɗay. Nelaaɗo ko waɗi kon ko Allah yamni mo yo waɗu. Ala kulli hara ko ɗum ɗo haani waɗde. O wi, "Wal yaf'ali nnasu mislahu." Yo yimɓe ɓen waɗu sifa makko kanko almaami on. Ɗo ko almaami wonano e sifeede ko on no gerdata. O wi, awa yimɓe ɓen kadi ɓaawo ɓaawo ɓen yo gerdu ni. Hay sonnaaɓe ɓen, hay sonnaaɓe ɓen si ɓe jogii waanaaje, tawi ittugol waanaare nden addantaa mo o wirtagol, ɓanndu makko ngun yaltutugol, hara yo waɗu. Kono noon si tawi adday ɓanndu makko ndu haanaaka yi'eede ndun ndu yi'oo, ɗum ɗon haray wonaa ko haani. Honde almaami on watta ɗum? Wa huwa qa'imun, tawa almaami on no dari, Wa hum qu'udun, tawa kamɓe yimɓe hiɓe jooɗi. Nde almaami no yiltindira waanaare mum nden, hara himo dari fewti qibla on kadi. Na yimɓe ngo fewtata, qibla ngo fewtata. Yimɓe hara no jooɗi, ɓaayi hiɓe gayni heɗaade khutba on. Ka ɓe jooɗi ɗon ko ɗon kamɓe kadi, si almaami gayni yiltindirgol waanaare mum nden, kamɓe kadi ko ɗon ɓe yiltinta baanaaji maɓɓe ɗen, wonande yooɓinooɗo waanaare. Si on ti yooɓanooki, ko o ƴetti kufune on, o waylita jooni, o ajjintinnan ko wonno, ko heedanoo ka sukundu kon wonta dow. No woodi woɓɓe wiiɓe ɗum. E kala mo goɓɓe wi ko on tigi jogii wo ko waawi waylitaade ko yo waylutu. O itta no woni non, o watta position oya. Kono ko selli kon, maa ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde si tawi on tigi maraano waanaare, concol ngol o watti ngol waawataa ko waylitaade itta ka ñaamal nattira ka nana, itta ko wonno ka nana kon artira ka ñaamal, ko yo terto. Yonii mo annuye selluɗo, si tawii no hara himo joginoo ɗum, o waɗayno. Kono ɓay o mara, al juudu minal mawjuudi, dokkal koko woodi okkete. On tumaati, summa yad'u kadhalik. Refti o toro wano ni, ka o fewti qibla on, kanko almaami. Kanko himo dari. Ɓaawo ɓen no jooɗi. Yo toro Allah ɗon non. Ɗon non o wulla e Allah. O toro Allah ɗon non. O toro non. Yo Allah saaƴin ndiyan ɗan. Hara ko ndiyan waɗa ɗan barki. Ɗan aldaa e nambaraaji. Ɗan aldaa e parñitte. Ɗan aldaa e keneeli. Ɗan yoolata. Ɗan bonnata. Hara ko fuɗinoojan, ko ittoojan ɗonka, ko ardoojan doy, wonduɗon e jan e barki. So gayni du'aare ɗum ɗo, thumma yansarifu, refti o firlito, maana o yaha, wa yansarifuna, kamɓe kadi ɓe yaha. Ɓe hoota non hannde kadi, yani mission on gasi, muhimma ko ɓe aranno kon timmi. Ɗo si tawi woni, Allah addi ndiyan ɗan, fa huwa al-matlub, fa biha wa ni'ma. Si tawi ndiyan ɗan araali kadi, hatta ɓe fillito. Si woni balɗe tati ndiyan ɗan araali, yo ɓe fillito kadi. Fannin ko faalaɗaa kon, yettoraade Allah, Allah okkaali ma, wonaa ya am, wonaa ya haaɓu. Wonaa ya wi mi toriki haa mi ronki. Duuɓi haa sababa ka Allah toraade, he, mi acciri ni. O woye. Ko yonti jokku o toro. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, himo maaki, goɗɗo e moɗon no jaɓaneede du'a mum no jaɓe fannin o hawjaali o inni, he, mi toriki haa mi ronki jooni mi acciri ni. Ko yonti o fayi yo fillito. O duumo. Hay si tawi wona juuloygol, kono si wano almaami khutubindirta ka gangunal non e jumaaje ɗen, yo wattor ɗon. Allahumma asqina, Allahumma asqina ghaythan mughitha. O jokka ɗum, haa tuma Allah faabi o. Ɓay so faabaaki, alaa faabotoɗo. O wi, "Wala yukabbiru fiha, wala fil khusufi ghayra takbiratil ihrami." O ari tentingol ngol, wo habbirtaake e julde yarninaango, maa ɗum julde weñaango naange, maa weñaango lewru, si wonaa habbiraango harminirgo ngon, wal khafdi war raf'i, e habbiraango yaarugol ka sujuudu, e habbiraango immorgol ka sujuudu. Wala adana fiha wala iqama. Ka julde yarninaango noddinaandu alaa, noddinantaake, darnantaake kadi. Si almaami ari yo fewtu qibla on, o du'o, o waɗa khutba. So gayni khutba on, o juula. E konngol wi'uɓe ko khutba on attotoo, ngol konngol no jogii doole moolanaɗe noon, sabu no hadis on, hadis selluɗo ken, hadis fottaaɗo e sellugol muɗum. Ko ɗum ɗo woni ko wiyetee julde yarninaango, ko jeyaa e sunnaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗen anndi noon juuloyo wo ɗum ɗo, hara no waɗɗi mo tawa yo tawa mo wondi e laaɓal. Julde wo julde, woni ko julde farilla, woni ko julde naafiilo, woni ko julde tawaaɗo ka mum, woni ko julde yahoowo e hoore laawol, woni ko julde juuleteende neɗɗo gooto kañum tun feere, woni ko juuleteende e jama, hinde hatonjini e laaɓal. So on tino wonde lonngal, ko yo looto lonngal ngal. Ba, madama ndiyan no woodi, himo waawi gollitude ndiyan ɗan. O salligoo. So tawi na waawɗo salligaade, sabu nawnaare, ma ndiyan alaa, o taamoo. Ɗum ɗo, si o waɗi on tumaati noon, o juula nde julde wiyaande ɗo. En toriki Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en juulooɓe julɗe ɗen no haaniri noon. jokkooɓe ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri en, acca ko o haɗi en kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil amin. O itta ɗo zakka. O calculi mbuuɗi ko dowa ittugol kon zakka on. Calculi fof haa timmi. Nder mbuuɗi ko o mari kon, o anndi zakka majji ko hasaba kaari. Ɗon e o yaltingol zakka on, o okka mbuuɗi. Jooni ɗin ɗi mbuuɗi o okka ɗon, o wattiday ɗi e ɗiya mbuuɗi ɗi tawata hitaande timmi e muɗum zakka waɗɗike. Kaa ɗin ɗon mbuuɗi, ɓaawo ɗin ɗon ko jooni ari, ɗin ɗon ko yo habbo, ɗin ɗon kadi ɗi woni e juuɗe makko haa hitaande timmiti, so ittana ɗi zakka. No jeyaa e ko ɓuri mettude faamude e madhab Imam Malik on, o masala ɗo. Ɗum innata ifadatul mali, wonande jannguɓe defte Malikankoɓe. Ɓe inna al malul mufad, ma al ifadatu bil mali, ma ifadatul mali. Si tawi a okkama jawdi, ma a ronindi, ma a neldama, en tout cas a heɓi jawdi ndin, yarli ndi, a tawi jawdi goyɗa marno, a ƴetta ndi ndi heɓuɗa jooni, wattida e ndiya, haray ko fewndo honde, ko zakka on ko e tuma hitaande honde e mayri timmoy si itta. Ko jawdi aranere ndin, ka ko jawdi heyri ndin. Riwaya goo no wi, si tawi ko marnoɗa kon, no yoni ko ittane zakka. Masalan, a marno 30 millions. Jooni, ɗi woni e juuɗe ma ɗo lebbi jeetati. Goɗɗo okkoyima ɗo 5 millions. Wattike ɗon. E riwaya goo ɓe inni si tawi ɗiɗa ɗi 30 millions, ɗi timmoyi hitaande. Maana kadi timmoyi hitaande ɗon, hara ɗiɗa kañum ko woni e juuɗe maɗa ko lebbi nayi. Ɗi oya 5 millions, ko lebbi nayi o waɗi e juuɗe ma. Ɗiya to kañum timmi hitaande. Ɓe wi a fawta ɗi fop majji ɗon itta. Ɗo yo taw hara jawdi ndi heɓuɗa heyri ndin, tawa jawdi hindi ndi marɗa ndin zakka no timmuno nisaabu. Riwaya goo wi, hay si tawi ndi jawdi ndi marnoɗa law ndi timma, ko ittane zakka. Masalan, ko marnoɗa ko 19 millions. Ɗi woni lebbi tati, lebbi jeetati e juuɗe ma. Goɗɗo okkoyima ɗon 7 millions. Si piitindirama, e misal, wona e 26 millions, zakka no waɗɗi. Ɓe wi ɗo, riwaya ɗo kadi ari, konngol ɗiɗi. Konngol goo wi, ka ndiya jawdi hindi, 19 millions on, ka timmiti hitaande wo, ko ɗon ittata zakka. Woɓɓe ni o, ko waɗi ɗon, fewndo ka timmiti ɗon, ɗin ɗon zakka waɗɗaaki ɗum. Ko tuma kesi ɗin timmiti hitaande e juuɗe ma. Oya 7 millions. Tuma timmiti ɗon, e itta zakka. Woɓɓe goo wi, asasan, jawɗe ɗi ɗi non, kum bee ko feere. Alaa e puufindireede few. A jogino jawdi goo, wano o wiiri ɗo ni, ndin ɗon zakka no waɗɗi e mayri. O calculi haa o anndi ɗo hii timmi. Ko ɗum ɗo duwa ittude. Ado ittugol, o heɓi jawdi wondi goo. Jooni yo ittan ndiɗa. Hindi ndi. Ndiɗa heyri, ndi okka ɗon, si tawi ndin kadi no yoni ko ittane zakka. Alhamdulillah, tuma timmi hitaande juuɗe makko tawi o ñaamaali ɗi o, o ittani zakka. Ma, hay si ɗi yona ko ittane zakka, si timmi hitaande juuɗe makko, o wattira ɗi noon e ɗi yaɗi o marno, on tuma ɗi fof o poofinira o itta zakka. Lalla ngol konngol ɗon, konngol ɗon ɓuri hawrondirde e sawaaba. Julde wallo haa ko darɗe jelu. Ko ɓuri fande kon ko darɗe ɗiɗi. Ko ɓuri, woɓɓe wi ko ɓuri ɗuuɗde kon ko darɗe jeetati. Woɓɓe naɓi haa darɗe 12. Kono ko ɓuri lollude kon ko darɗe jeetati. Darɗe ɗiɗi, ma ɗum nayi, ma jeego, ma jeetati. Kon to heɓi feere ɗon wo en laala. Ɓe lanndi ɗo goɗɗo hari na o julɗo. Tawi noon mo jogii rewɓe njeego. O naati noon ka l'islam. Jooni, haray ɓen ɗon rewɓe fof noon, yani ko e laawol no kamɓe ɓe wona julɓe no ɓe jommirta noon, ko noon o jommirnooɓe. Ɓe fof kadi ɓe jiidanike mo. Jooni noon, yarli si tawi wi'aama yo accitoy ɗiɗooɓe, lutta nayo. Hara ɓen ɗiɗooɓe ɓe o acciti, ɓe yaada e ɓiɓɓe ɓen, kaa ɓiɓɓe ɓen ko kanko jeyi ɓe, o wonda e ɓiɓɓe ɓen. Sabu ɗo, ka l'islam, mo naati ka l'islam, tawi himo jombuno, dewgal ngal homititaake. Islam terto ɗon, ngal ɗon ella alaa. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam, naatnooɓe diina ɓen fof, hay gooto o innaali, Awa, arɗo mi humitanma dewgal hakkunde ma e ɓeyngu ma, ɓay hari no huminoɗa no nan l'Islamu wiiri non. Kono so tawi on tino ƴettuno ɓuri rewɓe nayo, wano Ghilan, o ari, Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, o ari, o tawi Nelaɗo, o wi, "Nelaɗo, mi naati gal Islam." Kono noon na jogi sonnaɓe 10. Laɗo maaki, "Ikhtar arba'an minhunna, wa farig sa'irahunna, aw wa farig il-bawagi." Nelaɗo maaki, "Suɓo nayo e nder ɓen ɗon rewɓe 10." Laɗo wela ma ɓen 14. On tuma accita luttuɓen fof. Ɗo haray, oɗo yo suɓo rewɓe nayo e nder ɓe jeego. Woni ko attiɓe ɓen, woni ko sakkitiɓe, woni ko wonɓe hakkunde, woni ko tesoɓe, woni ko mawɓe, ko kanko andi. Ɓurani mo nayo. Ɓe adi ɗo accita ɓe. Ɓiɓɓe ɓen ko ɓiɓɓe makko, ko ɓi halal ɓe. Jon ɗo si tawi ɓiɓɓe janɗi, ko kanko e maɓɓe wondata. Si ko toto koye muynohoy, ɓe yaadi nene maɓɓe taw. Haa ɓe hewta duuɓi ka tawata ɓe waawi sortede e juuɗe nene maɓɓe. Ma nene maɓɓe jomboye. Kono no wayi wo, no wayi ko ɓiɓɓe makko, ko ɓi halal ɓe kadi, ko askintinneteɓe e makko. Ko jon gallejo ñaaruɗo fidduɗo moƴƴi ka ɓeygure muɗum. Si o iwti golle, o ari ka suudu, o hiwrata ko hay goto. Ko ɓeygure nden arta hiwromo. Si tawi noon ɓe waɗali ɗum kadi, haray ɓe jogi probléme. Ɓe ara ɓe hiwrimo, haray ko probléme wolnaɗo. Haray ko honno oɗo wondirte. Ko hakkilo ɓe ara ɓe hiwromo. Kono jon galle fota e wawde ni. Oɗo andali nelaɗo men on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. O maaki ko ɓuri moƴƴude e meɗen, en fof ko ɓuri moƴƴude e meɗen, na wigol ko ɓe telimle ɓen ma ko ɓe eɗa rane ɓen ma ɓale ɓen ma ɓeɗo ma ɓeto. Ko ɓuri moƴƴude e meɗen ko ɓurɗo moƴƴade e ɓeygure mum wo. O maaki kanko ɓuri moƴƴade e ɓeygure makko. Kanko so arino o bellotono sonna makko ɓen, o fijida e maɓɓe, o yaha oɗo hiwromo, yaha oɗo hiwromo. Si ayi ɓe jooɗi ɓe fof, goro goccowo. O aray ka oɗo hiwromo taw ha o lando ko tanalaga ko hiɗa e jang. O feƴƴa oɗo kadi ko wan non, o feƴƴa e oɗo kadi wan non. O be o aray o fijida e mum ɗon taw seeɗa, o waɗa awama, o fijida e makko ɗon ha on tigi welto so feƴƴana oɗa kadi. Ha on tumati tawɗo no yonta o nden ñande, wonɗo ñalande mo on tumati o yaada e on ɗon. Oɗo ko nulaɗo e meɗen. Mo wi'a ɗen yo en ñembin mo, yo en ñentin mo, yo en eto ha ɓattinen jikkuji men ɗin e golle men ɗen e piɓle men ɗen e huwondire men ɗen e ko wonno kon kanko. Oɗo gorko o anda ko, o anda yiɗede no ɓuri hulede. Wallahi. Ɓeygure ma nden yiɗugol ma no ɓuri ɓe hulgol ma. Ko waɗi si tawi ɓe yiɗima, piiji metta e ɗima ɗin fof fayda ɓe watta. Ko yiɗa kon kadi fof ɓe yiɗay. Si ɓe hule, ko coggu gite. Ngiɗo. Tento ɗen de, warta neyla. O yehi. Ngi yehi. Jokke non. Si tawi iɓe hule, si a ɗon ko sudey si woni e janngo de. Si a yehi ɗon ko petit yero. Kono si tawi ɓe yiɗuma, ɗon ɓe waɗiray sabu hiɗa yiɗi. Waɗay ko watta ngo yila. Ñaande feƴƴude nde moƴƴa few. Neɗɗo taw wonu dayus. Ko goonga. Wonugol haa kitande mum ala, ɓeygure mum ko waɗi o kañum nafus. Si ari tawi ɓeygure mum e ɓeygu mum e worɓe janaɓe sagataɓe no mbellondira na foy, na probléme. Mo ɗum terto mo, ɗum ko liberté ni, ko fewndo, ko zamanu, ko 21 siècle. Terto. Na ɗum non dey, kono ñaaɗugol haa feƴƴita. Yonti ndaaru ko haani kon, ka ñaaɗata ɗon yo taw hara si ɓe yeddude Allah. Si an ko service ji ma ɗin manki, ɗaɓɓiti service ji ma ɗin doyi, ɓay an kadi ala waɗande ɓe piiji ɗin fof. Haqqeji maɓɓe ɗin fof ala jonnude ɓe. An kadi si haqqeji maɓɓe, haqqeji ma goo ɓe ronkima jonnude, ɗa landitordoy, hunde kaari on waɗali hunde kaari, ɗum ɗo waɗali ɗum ɗo. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam, so ari, ha hande o añaali ñaamete. O aybinaali kadi. Ara songa, dari ma few, dari ɗum ɗo, dari ɗum ɗa. O ala. Si ɓannama, o tawi o maɗɗi ko tawi no weli, mo nafaade ha o yonna. So maɗɗi ko tawi welanamo, mo pottinirde doy. Kono wiyata, "Dari ɗum ɗo wela, dari ɗum ɗo, defa ɗum, min o itti dépense am, min waɗi ɗum ɗo, min watti ɗum ɗo." Hara yimɓe ɓen, wallahi, woodi yimɓe no bonɓe jikkuji ha feƴƴiti. Si ɓe hewti ka ɓeygure, ko commissaire de police hewti. Ko ordre ji tun, waɗ ɗum ɗo, wattu ɗum ɗo. Ko haray ɓe foppi, ɓe ɗemmini ɗum ɗon, probléme on si tawi on tigi no jogii moyen seeɗa. Haray no hulɓini. Wallahi, sonnaaɓe no soñji, tentini sonnaaɓe jombaaɓe ka jogiiɓe moyen ji ɓen. E hiyo, e hiyo. Wela accude, Kono jooɗagol ko jooɗagol hoore julɓere yiite. Wallahu musta'an. Ɓe ndaara ɗum noon, tentini si tawi sonnaajo on ka o iwi toon hara moyen ɗuuɗa foti, wonde ko moodi makko ne wallitaade piiji goɗɗi goo. O ndaara fii ɗum, o traita debbo o mal. Ɗum ɗo, wallahi, no hulɓini haa feƴƴiti, hara naa no haaniren. Torki Allah yo Allah moƴƴin jikkuji men ɗi. Aray, Alhaji Masali en ɗo, ɓe dañi faatunde, bappiraaɓe maɓɓe no faati. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.